We have gaps of policies, we have gaps of infrastructure, gap of services, gap of framework, natural resources management, and whatnot. To min waɗini ɓe geene, min waɗini ɓe ndiyam, sai min tefana ɓe lekki fahin. Nda ha on warata to dabbaji mon ɗon mari kuje ɗo wara on heɓa lekki. Nokkure ɗo ɗum asbiti dabbaji on, en wala irin man ha leddi ɗo jotta. To amma alhamdulillah L-Pres nde wari ɗo valliti ñiɓi ha ɗo ni ɗo. For us in L-Pres, we'll do all it takes to increase productivity, particularly for pasture, because water and pasture are the major ingredients for dairy production. L-Pres valliti amin, min heɓi ndiyam, min ɗo yarna dabbaji amin ko hani, min heɓi bo inji ɗum min namata geene, min vallita dabbaji amin be man. To a laari hato nda tankiwa feere manga a laari ɗo joga ndiyam be sola L-Pres on wari waɗi bo na ngam waɗi min tan, waɗi min be waynaɓe keddiraɓe amin woni hato pat. Jotta min anda kadi na'i muñata himɓe jara ko himɓe jarata, na'i muña ko gene jarata ko lutti muña, min paamay tawon. Alhamdulillah, jotta ka a waali e suudu ma a sewto a ñallida be ɓikkonji ma wala damuwa feere, seede maɗa sati se a ya ittana goɗɗo ittintama no yata hoosa ko seede maɗa. So that's what L-Pres was designed to attend to. Ha jongore arandere en daari L-Pres walliti waynaɓe be ndiyam wato boholji kutiniroji be nange, nden bo ɓe elti waynaɓe ɓen dow no ɗum awirta huɗo. Ha ɓoyma woɓɓe nder waynaɓe ɓen kepti awugo huɗo. Nonnon bo ha jongore ɗiɗabre en daari taskara be wallinde nde L-Pres futtini ngam wallitigo waynaɓe no ɓe keɓirta awdi geene ko ɓaawo timmugo kuuɗe L-Pres. Ha taskara kaɗo bo en daran jabruɗe ɗe L-Pres ɗo hoosa ngam wallitigo njamu dabbaji. Dangrangal L-Pres arandewal tigori dow wallitigo hedi sattingo hukumaji ɗi hakkilanki dabbaji be dabareji kimminiɗi ngam wallitigo ko larani durngol. Mustawasiu Adewuyi on ardiɗo lisal L-Pres hakkilanowal ɗotanki didaɗi L-Pres wato technical manager, o andini ko dangrangal majum annini maguki. The issue of services too are embedded in component 1, like animal health services. It's not enough. It's not reaching. Saudu aranderu ndu L-Pres ndu ɗo larana gagustinki njamu dabbaji. Taskaram njamu dabbaji man ha jonta huɓidinayi durooɓe. Asibitiji dabbaji keƴayi, wala lekki nyawdirki sakko faddirteki nyawuji. Amma jonta L-Pres fuɗɗiran ummitingo lisal faabugo njamu dabbaji nga Jos. Sembiɗina lisal ngal hewtina ngal bawɗe ujune 150. We're supposed to support that system. There were hitherto not available, but L-Pres is going to do that through component 1. Mr. Alpha Sekondi andini dow feesugo asibitiji dabbaji e nokkuje sigago baate faddago nyawuji.
laati jo'inal hakkilanki njamu dabbaaji. The animal health component of L-Pres is very key to us. Productivity has also been hampered hitherto before now because of the animal. Suklango njamu dabbaaji kimmini ɗum masin nder kuuɗe L-Pres. Bako garol L-Pres, waynaɓe yiidi no be torraji ɗuɗɗi ɗi tampinoji dabbaji ɗi finatawaji. Nder nasarako L-Pres daga tigguki wargo hande, limgal nayi ɓuran ɗi million 3 tufama baate faddugo nyawuji, accu baali be be'i kamma. Ha fahin bo L-Pres omti asibitiru dabbaji ndu Jambutu. L-Pres has also commissioned and launched the state-of-the-art laboratory at Jambutu Veterinary Clinic. Ko laarani njamu dabbaaji be sattingol luuɓe dabbaaji majum ɗon nder ko Adamawa L-Pres ɓurdi lornugo hakkilo. Dr. Christopher Zakari, ardiɗo asibitiru dabbaaji ndu Jambutu e ardiɗo wakkere hakkilango njamu dabbaaji hukuma pamara nga Woylankere Yola, o andini nafuuda wallinde L-Pres ha moƴƴitingo asibitiru dabbaaji ndu Jambutu. I can vividly just tell you the truth about the impact of L-Pres as they initiated this program last year. When we are here for 5 or 7 years back, I know you people might have seen the building dilapidated, but after the coming of L-Pres, when they initiated this program, after they finished this building, and this overhead tank, bring this light. If our client comes, they will say, the people have improved. I would like the way this place is going. Is this not our surgery room? If you enter our surgery room now, you will see a bed, you see how the place is organized. If you enter the doctor's office, you will see our cabinet, that is our drawer cabinet, everything is organized. This is now. At least somebody have to have a good working condition, a working environment, just by the fact that we do. So whether I can say, it's improving, you people are doing great now. We say it's the work of L-Pres. Mo'itingo asibitiru dabbaji ndu Jambutu walliti ha sattingo no ɗum heftirta asli nyaw dabbaji be ñandiigu maagu. Ɓaawo mo'itingo asibitiru dabbaji ndu Jambutu, tiggandu iga jaman nasara ɗum Adamawa L-Pres waɗi nder koagol asibitiru man ha fahin L-Pres National Office ɗo nyiɓa asibitiru dabbaji bana maaru ha ɗon. Mi laati nder tokkal ardiɗo taskara L-Pres ha Naajeeriya man ngam warugo laara no ɗum dogginta nyiɓaalo ha nyawtordu dabbaji Jambutu hesru man. Alhaji Sanusi waɗani waynaɓe albishir. Waynaɓe alhamdulillah min ɗon waɗa asibiti nga ɗo ngam min vallita ɓe heɓa lekkiji ngam dabbaji maɓɓe. To min waɗini ɓe gene, min waɗini ɓe ndiyam, sai min tefana ɓe lekki fahin. Nda ha on warata to dabbaji mon ɗon mari kuje ɗo wara on heɓa lekki on ƴewna. To min timmini asibiti wa nga ɗo min waddan motaji ambulatory, min ɗo ƴewna ɗum ambulatory service je yahata tawa ɓe ha kuje ɗo nanna ɓe waɗana ɓe ko handi. Nden to wodi illa daga ha ton bo ɓe ƴewnan ha woya, min waɗan toll free non bo ɓe ƴewnan ɓe wara ɓe hokka ɓe ko. Min waɗan lekkiji ha ɗo, min waɗan ɓe vaccine je hokkata dabbaji maɓɓe, kuje ɗuɗɗum min watta je vallitata yimɓe nayi amin. Dr. Dahiru Mustapha fu ɗon nder tokkal ardiɗo L-Pres majum. O waɗi bayanu dow no nyawtordu man tammi doggingo kuuɗe maaru. Nokkure ɗo ɗum asibiti dabbaji on, irin man en wala irin man ha leddi ɗo jotta. To amma alhamdulillah L-Pres nde wari ɗo valliti nyiɓi ha ɗo ni ɗo hawtan huwoɓe haala harka dabbaji gaba ɗaya on ha ɗo ni, daga doctor en, daga pharmacist ɓe haala lekki, daga derke en ɓe yahata huwana remoɓe ɓe durooɓe ha nokkuje maɓɓe ko nandi be man. Ha ɗo jotta ɓe waɗi babal ɓe ekkitinta ɓe, mana ɓe wawan ɓe mofta durooɓe man, ɓe wara ha ɗo ni ɓe wara ɓe holla ɓe no durgol zamanu no ɓe watta ɓe heftira to wodi nyawu vurti kesum, nden lekki no naftirta ko hani naftira, nden no waɗata hakkilina dabbaji haala nyamdu, haala vawnugo na'i ko nandi be majum. To pat majum ɗo mana ɗum bana ɗum jawleru on ha ɓe hawtata lekki ɗon wonan ha ɗo ni
lekkije nyamdugo be haalaje rigakafi pat majum wonan haɗo ni. Mi wari no haɗo asaweje ɗiɗi saaliɗe ko ndenno mi tawi nyiɓalo ɗo siwa sam, amma nder wakkatiyel seɗɗa kuuɗe yaawi haa ma ɗo haɓana timmugo. Musta Alpha Sekondi andini sirru ko waɗi ɓe jawnata kuuɗe man. This is a state-of-the-art veterinary hospital, one of its kind in Nigeria. And of course, this is a rallying ground for our youths. Ɗo ɗum asibiti dabbaji, nga ɗon nder ɓurduɗi nder asibitiji dabbaji nder lesdi Naajeeriya, nga laatoto doggitirdu dereke'en. Bana anduɗa, gomnatiwa nga ɗo sembiɗini jahargal yeeso dereke'en, nden bo ndu laatoto eltordu dereke'en fukaraɓe. Ha ragare ni, min ɗon yetta gomna jiha Adamawa dow himmiɗinare e darango jahargal yeeso dereke'en. Now, if this project is completed, and that is why we are speeding up this project, because time is not on our side, we are really targeting our youths. And then I always say we want to thank our governor. He has made this possible because of his benevolence and his stride in the livestock industry. Dangrangal L-Pres ɗiɗaɓal woni jahol yeeso filu dow dabbaji. Bana no Mustawasiu Adewi andini. Component 2 is the value chain development. If you do not have cold chain facilities, meats are not consumed warm the way we do it in Nigeria. Elsewhere, there is what they call aging process. That's what brings up the best in quality of meat slaughter. You don't cut now and start to consume immediately. Our stakeholders, farmers and butchers, they are not getting the best from their effort because the animals, when they cut, they just cut anyhow. Elsewhere, there are what they call fine cut and whatnot. We're here to do all this, and that's what we refer to as market development, market linkage, where you have productive alliance established within system that starts from the upstream, where the producers and the input suppliers are, up to the middle people, up to the apex of the market, the processors and all whatnot. If they are working alliance, there will be issue of standard race, there will be issue of technical support, there will be issue of infrastructure support, and the market will come to a good function such that people get reward for their effort. The way it is now, if you see an average elder, because all tribes keep animal in Nigeria, I know that you don't need to tag anybody with it. If you see them with their animal, you know if you are you have the knowledge, you know they have potential weight, but it's not weight yet in their hand because of all this we're talking about. The market is distorted. They don't get commensurate reward, and that's where they look for, despite the fact that potentially they are rich people. And it's part of drivers of conflict. If you work very hard and you're not getting reward and you see somebody else getting reward, it may bring up some hopelessness. L-Pres mo'itini pelel kirsirɗe dabbaji wato abatuwaji ha diiwal Adamawa ngam tabbitingo heɓugo kusel jamel lamgel. Mo'itingo nokkuje hirsugo dabbaji man waɗama ngam tabbitingo kusel jamel ha luuɓe hawtade be njamu ummatore ha wi'ugo Musta Alpha Sekondi. We have what we call communicable diseases, zoonotic diseases. Nder nyawuji dabbaji woodi nyawuji daaɓoji. Ngam faddugo ɗi, L-Pres wo'itini faaworɗe ɗuɗɗe e sodango wangarɓe kutinirɗe ɗuɗɗe. Jonta bo min ɗo taskiti eltugo wangarɓe ɓe limgal maɓɓe ɓuran 1,500 nder jiha kan. Non man ɗo wallitan ha taskutuki e faddutuki nyawuji daaɓoji hakkunde dabbaji e yimɓe. Migrated from animals to man. Musta Atenka John on laati jami'ijo L-Pres dow ko larani sakol kubaruji. Ɗo woni hirsidde dabbaji nde jimeta diiwal Adamawa. Hadde ko jon hirsidde nden woɗirayi ni. Nden bo L-Pres Adamawa lartinde mo'itininde nde woɗi banihi. Te on kisakeno hadde ko on andi wangarɓe tiggi kare kutinirɗe mo'itinki kusel ha yaasi cakanange. Yeso ɗo seɗɗa ɗum tambinay ardungal hakkilanki hirsirde dabbaji inare nden bo dabareji dogginirki kuuɗe laɓɓingo mo'itinki kusel fuu timminama hawtade ndiyam kutinirɗan nanta ilde fuu. Jemirawo yettama waddani min ardungal L-Pres hakkilanowal lesdi fuu.
e Mr Sakandi mo diiwal Adamawa nder kuuɗe laɓɗe ɗe ɓe kabdani. Gonga L-Pres waddi waylitaare zamanu dow tiggirki lamru kusel nder diiwal Adamawa. Usman Danjuma, chairman dental mobgal wangarɓe lesdi Naajeeriya lisal Adamawa, andini nafuuda mo'itinango ɓe hirsirde maɓɓe nde jimeta. Mun yi matukar farin ciki akan ababen da suka mana a wannan wuri. Gonga hidde ko garol Adamawa L-Pres wallahi no min gontiniri inde e bigere min gala ɗatal ayi ɗum danki hirsirde dabbaji amin ɗum wonnake min huwata der min lori goɗɗum feere kanjum ma ɗum wonnake an kam to a yi hunde nden woɗa yigo amma der yerduye jomirawo garol Adamawa L-Pres haɗum hande ɗum lattake tarihi. Wayannan abubuwa duk yau gashi sun zama tarihi. Alhaji Jibrin Garba Shafa sarki pawa jimeta ma wolwi dow kuuɗe ɗe L-Pres waɗani ɓe. matsalolin da muke fuskanta da kafin nane min ɗo piida e saɗirmaji hidde ko ngal huwe ngam to min kaynake nargewol fefni hakkilo amin ɗo ummo ngam to min kirsi dabbaji ha yaasi min kasoto kusel ngel min ngala dankiti tankudi amin jiiɓake kil jonta min mahanama dankiki min sodata kusel kuugal ngal woɗi masin Allah barkiɗin Adamawa L-Pres. mun gode Allah ya saka. Ha wi'ugo Alhaji Suleiman Muhammad ardiɗo dental sodoɓe be sippoɓe lare ha Adamawa kuuɗe L-Pres walliti luumo lare fuu. Min sey sanne e kuuɗe ɗe Adamawa L-Pres waɗani amin ha nokkure nde ngam nane no to min ɓolti lare non min foɗata ha lesdi nda dotti yake go ha e gilɗi amma iga Adamawa L-Pres wari waɗani amin kuuɗe ɗen to wallahi to a laari lare mbi'a ɗareji wala ɓilla. Wangarɓe ɗuɗɓe on kolli seyo. Assalamu alaikum sana'ana Assalamu alaikum alhamdulillah min bangaro on wallitende Adamawa L-Pres waɗani yam miɗo yecca jomirawo yoɓaɓe e ko ɓuri kayru. Allah saka da alkhairi. Luumo na'i malla bo tike wi'ete kanjum woni i'al ɓaawo nafuuda keɓeteɗum ha dabbawa. Andugo non waɗi Adamawa L-Pres nyiɓi tike kesum pul ha maayo balwa. Tike kesum ha maayo balwa man ɗo mari njayri manga be ɓosinojum ngendam wato laabi be ndiyam be laabi mota shagoji pellel natingo na'i nder mota nyiɓaalo ofis ɓaawo cuuɗi lumo man tarnama be mahol hawtade be gate woodi police station woodi yiite be nyawtordu dabbaji woodi ngesa gene be ko lutti. ɓaawo wallitiggo lumo na'i be heɓango ummatore ɗuunde kuuɗe tike man wallitan ha sembiɗingo faggudu gallure man fuu ko hebbitinta anniyaji L-Pres. Ardiɗo taskara L-Pres hawtade be jami'en nirsal hawtade be jami'en Adamawa L-Pres be ciyaman jo hukuma pamara maayo balwa jaari ngilla ha tike kesum man ngam yi'anki gite maɓɓe. ɓaawo tarugo laara ciyaman hukuma pamara maayo balwa holli seyo be ko L-Pres waɗani maayo balwa ha ƴoni ummatore banni. As a local government we are going to hukuma pamara nga maayo balwa hakkilanan nokkure ɗo miɗo ewna filoɓe ngam ɓe ndufa jare maɓɓe ha luumo ɗo. Nonnon bo mi yehi luumo tike ngo nyamata jotta ngam yi'anki gite am. Ha yake ngilla man on mi fototiri be ciyaman tike maayo balwa Muhammad Abubakar be faddowo na'i ha tike man Ibrahim Muhammad ɓe foniti luumo ngo ɓe ngoni jotta be heso ngo L-Pres nyiɓani ɓe. Alhamdulillah tike kesum ɗo ni mi yehi mi laari woodi ɓaawo suudu woodi ndiyam woodi babal loading je zamanu koye waɗini men sannan woodi admin block kay manga me ma woodi haɓe wi ɓe aawi ngene to nayi sorayi ɓe dingan ittugo gene may ɓeɗo hokkane may ɗo ñaama sannan to a yehi totton be jemma ma a wiyan nange on
baba min ɗon laaɓi tal pat ko toye woodi security laaɓi waɗi hiiteji a wiyan jam nangue on mana ɗum jemma ba ta yehi totton be jemma. To alhamdulillah min nani belɗum. Woodi police station mi laari totton waddan haala irin masiboji ɓikkonji men watta masiboji feere ɗo haala rentugo babal mai. Woodi police station ɓe waɗi totton waddan cigaba sosai wallita men bo sosai ha kugal men. Alhamdulillah waddan nafu sosai ngam nane ma wuro to yahan yeeso dole sai be irin ɗoni Allah rene dole on sai be irin ɗoni wuro yata yeeso. Yowa nane ma ɗoni me ma yake ɓe waddi ɗoni me haɗo palladde on wala ci'e amma warugo tike me haɗo ni dotta akalla ni tike waɗi duuɓi 40 haɗo ni sai yago do babal me palota hebbini warti to ɗon no hottoɓe ma to Allah hori men totton me ma sai ya totton me ma wuro weyi totton wuro ɗuuɗi totton sai ya wuro warti wuro manga. Hakara ɗo min ɗon mari matsala pellel loodi gaskiya pellel ami ay je gargajiya on to min gaddi mota de hamin watta dubbe mota mai hamin nasdatanayi min ɗon heɓa matsala sannan bo lallai ha wakkere tike leɗɗe mai je min tiggi ma to min ɗon nder loodi lallai nayi ɗo fira vurta yaasi. Mi yehi ha to bo mi laari je ɓe waɗani amin lallai je zamanu je boɗɗum ngam ɓe waɗani amin ɓawo suudu pellel ndiyam ko ɗume je cigaba ni lallai ilala ɓe wanni amin waɗi ton boɗini amin bo sosai. Haɗo kam gaskiya min wala ko pellel ibada ko pellel hamin tarata min mema ndiyam mai ma wala. Ko se ko wala tike kesum man heɓanan waynaɓe be filoɓe dow dabbaji be laanyoɓe mota nokkure ɓoosinde hunde bo nde tammi wallitiggo faggudu Adamawa be lesdi Naajeeriya fuu. Gonde be amin nder taskara yeeso ha en gi'ata luumo kosam.